Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama non fof e kawtal wiide mon tan bisimilla mon ɗo e roɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka fof oɗon jaada hen e bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde Amadou Anolla Amadou Moussa Amadou bisimilla ma banima Aissata jam wale mon yeɓiyankoɓe Ayaw men Pindi TV wonɓe ɓe funnague ɓe hirnague ɓe rewo e worgo wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala on calminama e oɗo subaka Allah tedduɗo ɓoyatama en tan ko fate banggue vidéo meɗen titre woni tan roɓiɗo jaydeji men no gadirɗen wadde kala subaka kono kadi hande machallah eɗen jogui koɗo mo ganduɗa ko koɗo Tidianiyatu ma en gar hen e gasirde nde so Allah lamɗo jeeyi noon tigui en gasirde nde mon gandu kala ko faye taskeli ɗi ɗo tolni ɗum noon en puɗɗoto e roɓindu jaydeli meɗen tan puɗɗotoɗen e Le Quotidien jayde quotidien le quotidien oɗo subaka hande ne wayno tan ko ɓuri hen ko tengtinde ko toɓɓere wotere tigui walla tan mbiyen ko hen abbi sababu noon ko jonde walla mbiyen tigui baatu mawɗo Mamadou leydi ndi yuɓɓinno hanki toon to Diamniadio ngal potiral noon rendini tigui dendagal laamu ngu ha tengti noon e joɗaniɓe laamu ngu e diwnuji ɗi noddirteɓe le gouverneur ɗon noon Mamadou leydi ndi haali hen konguɗe ganduɗa ɗi ko baɗi hono ni gam tan joni joni o moƴƴitinde ko fate banggue administration leydi ndi saabi noon kanko Mamadou leydi ndi ene wayno tan jayde wi Macky kay joni joni o vidi halaɓe ceer ko fate banggue crédit gam haalde e caɗele keɓade walla mbiyen basal teskangal to banggue million ngaji ko joni joni o ko wasete e nder ha joni koppereje leydi men Sénégal tawi noon ala ko jeeyi on sababu so wona téléphone ɓe ganduɗa ɓe ko liggotoɓe e banggue gollorɗe laamu ngu tawi kay joɓata on ɗon crédit kowona ɗum ko jayde nde haali ko fate banggue wargo commandant Tamsir Sané hollitam noon wonde ko tolni e sappo e tato neɗɗo kañumen joni joni o mbaɗa déféré toon to parquet la tribune yeeɓi ko e felo gonɗon batu wangu hanki toon to Diamniadio tawi noon ko kawtal mangal ngal mawɗo leydi ndi ardino ko fate banggue kay haalde e nder administration leydi men Sénégal ustude ko fate banggue dépense gam tigui leydi ndi wawa yarude yeeso no hannirta ni mawɗo leydi noon holliti manam bonande ko fate banggue koppereje e nder administration ɗum noon kay joni joni o koko gasata ha laaɓa ceera kanko mawɗo leydi noon ne wayno kanko tan tigui ñawani hoore makko e wiide jayde nde ko tolni e 3.7 milliards e koppereje CFA woni kay ko soda to banggue autoji toggude hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni 2012 ha yettinde hitande woni 2019 sappo e jeegom ha sappo e jeeɗiɗi milliards e koppereje CFA ɗum woni tan joni joni ko yeehi to banggue consommation to banggue téléphone woni tan noddirguel ha joni koye ngal dendagal libération ari koyngal tigui kawtal keddotoɗen jayne wiitede libération kañumne kadi yeehi toon to Diamniadio tawtorama ngal ɗon potital ƴogui konngudi mawɗo leydi ndi suuti hanki e yeeso ɓe ganduɗa ɓe ko gouvernement o foof e kuuɓal jayde noon wi ene wayno tan ko fate banggue joni joni o mawɗo leydi ndi kay ene wayno tan waɗi décapité manam tan o itti walla o bonni ko tolni e sappo e jeegom nanggui 32 agent woni gollotoɓe to banggue on ɗon fannu kono noon kadi o seehi ko ganduɗa ko ɗum woni abonnement ji kewɗi to banggue téléphone e wiide jayde ɗum saabi noon jayde wi ko Macky Sall kastou manam mawɗo leydi ndi tan kañum tigui joni joni o fuusi foof kowona ɗum ko omo haala kay holko foti joni joni o ustede e nder Sénélec to banggue pelle walla mbiyen hono joni joni o gueɗe ganduɗa ɗe ko ketton tawte kono e nder on ɗon société kowona ɗum ko jayde arti ko fate banggue ko wiyete ko hono gueɗe keeriɗe ha tengti noon ko wiyete ko buzz e nder ko ganduɗa ko ɗum woni keɓɗo jagorɗo kalfinade ko fate banggue taaridi noon ko Abdou Karim Sall saaha kay nde yahanno ene lora leɗɗe on tuma noon ɓe teski hen ko werti ko daago gam tigui omo loraki noon lekki kono tan o gam wasde tigui anje ko yewti ko o tulma on ɗon buzz noon Aissatou ene wayno tan haalama no fewi e to banggue réseaux sociaux ha tengti e Facebook noon tigui haalama tigui kono Daouda Faye kañum wi ko yo Aliou Cissé itte hoore équipe o tigui ɗum ɗon ko jayde les échos e titre goɗɗo kono tan haali men arde on ɗon titre en garat e titre mo ganduɗa o jayde ɗi foof ina garti hen oɗo subaka hande woni tan ko fate banggue konngudi e walla mbiyen e gueɗe ganduɗa ɗe ne teska e nder administration leydi men Sénégal woni gollorɗe ɗe ɗon noon ɓe ganduɗa ko gouverneur ɗi woni joɗaniɓe diwanuji ɗi joɗaniɓe mo laamu ngu toon to diwanuji ɗi kañumen tan joni joni o hollitama tan jayde wi ko kamɓe kala ɓe juppi sakuji mabɓe tigui
ɗum saabi noon kadi kanko maw leydi ndi o suuti konngudi o haalniɓe tigui gonga moni kala noon e ɓiɗo gouverneur ji ina adda hen yiyande mum ko wayno Alhassane Diallo gouverneur de Dakar ko noon kadi o ganduɗa ko Guéthie Diouf mo Ziguinchor wondude hono Gorgui Mbaye mbo Diourbel ɓeɗo kala cuuti hen konngudi e on ɗon réunion kono ɗum ko fate banggue tigui coftal balli a haali omo ganduɗa ko Daouda Faye kanko tigui joni joni o tan o waɗi viré omo ganduɗa ko Aliou Cissé to banggue konngudi o holliti wonde noon ɓaade woni o yeehi hono coupe d'Afrique gaji ɗiɗi o addani hay coupe goto moƴƴi tan ko wayla sawru mbaggu ɓaade woni o ala ko wiyete ko hono sens l'observateur l'Obs jayde groupe Futurs Médias kañum ene wayno hayso tawi yeehino toon to Diamniadio kañum kam suuɓi tigui ko addude titre uji goɗɗi ɗum saabi noon en mbayat sawru mbaggu kaalen eko yewti ko e fannu goɗɗo jayde wi ene wayno arti koko fate banggue hono seedantagal e wargoji sukaɓe ɗiɗi waraɓe toon to leydi France ɗum ɗon noon ko mamaɓe tigui addi hen ko ganduɗa ko woni seedantagal jurminigal ha guite mum ngal ni gonɗi o noon wiyete ko Ibrahima Fall ko wona ɗum ko jayde arti e ko ganduɗa jogorani welde ko ɓe ganduɗa ko wonɓe toon to jeere Sandaga woni yeeyoɓe jayde noon wi ene wayno ko so tawi kay juule taske nde ɓenni ɓeɓe ganduɗa ko wonɓe toon ɓe yo keblu bagasal mabɓe ɓitta jalta ɗon saabu kay jeere nden ɗon koko fusate ha laaɓa ceer koko ittete manam ina fewnite e wiide jayde nde ɗum saabi noon o saaha ɓeɓe ganduɗa ko yeeyoɓe toon ɓe kay gondi ko e alhaaliji hakkillaji gudduɗe ko nonne kadi e sikki sakka Sadio Mané kañum ruttima to club muɗum record jayde coftal balli ko ɗon guddirten jayde noon on paami no jirɗon ni ene wayno ko photo e stade mo Liverpool ɓiɗɗo bambalinajo ɗo e Sénégal ruttima toon to Liverpool ɗum ko caggal balɗe 15 ɗe o waɗi foftere makko woni ko wiyete vacances kanko noon Mané nde o yetti ɗon joƴƴinde sac makko tan e natande ko yewti koye entraînement woni gotum jayde noon wi caggal nde o ari tan ko ɗon tan o tawti yiiɓe wonɓe wondiɓe makko wonɓe toon caggal balɗe 15 kono tan ɓiɗɗo bambali o waɗi ko wiyete ko hono visite mum médical manam ƴewno coftal muɗum ƴewno cellal muɗum ɓalli ko ɗon kay résultat on ɗon ne waɗi fayida no fewi hay gagnande wotere ko noonne kadi hay rafi cellal gotal teskaka e on ɗon star mbo numéro 10 leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wi ala foof ko haaɗi o fetta on ɗon première journée karɗo wadde ñande goho lewru ndu ganduɗa ndu ko lewru gonɗen ndu hawrata koye aljuma Aissatou gasi ha laaɓi gasi ha laaɓi Amadou joni noon no mbiruɗen ɗum ni tan e fuɗɗode meɗen roɓindu jaydeli hande noon kala ko faye ñantugal kaleten ɗo e gueɗe rendo ko wona fait divers kaleten koye taske ɓurnugol taske ko way noon hande noon mo ganduɗa kañum woni Tidianiyatou Sarr debbo jontaɗo kañum tan heɓɓoto koɗo muɗum ne wiye Salabassoum Dia noon kala ko faye ñantugal ko hen liggoto kañum to banggal Grand Yoff kono Tidianiyatou bisimilla ma Allah jarama a jarama Aissata Ndiaye ɗum noon bandiraɓe on calminama kadi on jurama eɗen kucciti hande noon koɗo men ɗo ko eɗen kucciti ɗo e Sala Dia Bassoum Sala Dia min calminima min juurima min mbima bisimilla ma ɗo e Pindi TV ewa waaleykum salam warahmatullahi taala wabarakatuh Tidiane mi salmini moon mi juurima on mi yon mbani Pindi TV mi salmini kadi dendagal bandiraɓe yewɓeɓe Pindi TV e kuuɓal Sala Dia ɓe en bismimama ɗo hande ganduɗa ko on woni koɗo meɗen ko mbaɗo ganduɗa styliste modéliste ko ɗum tigui o dillata on banggue min kalde makko min jewtude makko ko fate banggue ganduɗa ɓornugal men min jewtude makko ko fate banggue ar ko ɗon tigui o dillata ɗum woni Sala Dia kalna min seeɗa holi an tan holi an o Sala Dia oɗo ko ɓi fuutanke somin wima ɓi fuutanke ko ɓi fulɓe foof kono jeeyami kono wuuro ne wiye Agnam Diduɓe kono wuuro joom gallam ko Thilone Sandu Fouta aɗa wawi haalande yimɓe seeɗa holko woni styliste modéliste sa nani styliste modéliste ko neɗɗo jaaruɗo e banggue ñootol kono ñootol ngol ganduɗa ko ñootol jañgol wona ñootol tan comci kadi wona ñootol yarani e banggue rewɓe tan walla banggue worɓe tan ko ñootol ganduɗa min ñootan rewɓe min ñootan worɓe eɓe ñoota kadi traditionnel eɓe ñoota moderne kadi emin ñoota kadi hayko wona comci saabu ɗum ko wayno sappoji emin ñoota ɗum emin ñoota paaɗe emin mbawi wadde collier emin mbawi wadde jawe wadde ko emin mbaɗa kadi hay décoration sa nani styliste modéliste man kala ko faye banggue art fof koñum ombi ɗum kadi emin desina kadi modèle aji ko noon tigui ko kalɗa ɗo ko ene heewi kadi wona hunde wemde ko hunde tinde ha maayi par ce que gueɗe limtuɗa ɗo ɗe ko gueɗe kewɗe ko fate banggue art tan ɗum noon holko ganduɗa duñma e wadde ɗum hol ide garde ma ha mbaɗɗa ɗum ɗon eyyi min komi ɓoyɗo yidde ñantugal guila mboɗo famɗi mboɗo teskiri hay so mboɗo fijanno ƴettannomi ko messerle mboɗo fiba mboɗo fijira ɗum ha ene ƴuɓɓami donc nde
nde jaanomi nde janngumi ha dartinmi jangdam bange français nde jaanomi ha woni 2011 ni woni ɗannimi gartumi nde gartumi après ni woni nanmi stylisme nani kam hen noon ko yidde e yidde ñantugal e yidde kadi ñantude yimɓe ko ɗum nannimi hen hol caɗele ganduɗa ɗe dañata hen e hol kadi beelam mo keɓɗa hen e banggue waɗande yimɓeɓe ko fate banggue ar e caɗele kam wawata ñakkude e golle nde tawno pitoram golle jojo foof jortodirta ko yimɓe jortodirta kadi ma dañ yimɓe newiɓe ma dañ yimɓe ɓe newaki en saahaji daña client mo ganduɗa ko baɗɗo compliqué kono ko an tan wawata ƴewde no gérirɗa ɗum ganda kadi ko golle ma e beelamam hen noon ko so tawi a waɗi meccal ngal ganduɗa ko meccal ngal jiɗɗa kala ko mbawɗa wadde mbaɗirta ɗum ko yidde koye ɓerɗo ma guittata ɗum ɗum tagui somi ñowtini neɗɗo ha neɗɗo ɓurnima o wi kam yooɗi mboɗo daña hen bellam mo mawɗo holto joɗɗa ɗo e Dakar joɗima ko wiyete aslem Grand Yoff ko ɗon tigui joɗɗa on keɗima tigui Sala Dia ko ganduɗa ko addanno en hande eɗen gandi paaɗen ganduɗa koye julde taske ko dillata ko foof ne sohla e julde taske ko fate banggue ñowtude ko fate banggue ɓurdugal cuɗari ko fate foof holno jirɗa événement mon mo paaɗenno holko ɓuuri tengtude e hol ñooti ɓuurɗi yaltude hen taw ɗi ganduɗa yimɓe foof nene dirani ɗum hande eyyi événement oɗo payaɗo ñooti ɓurɗi yaltude guille julde korka e julde taske ko pasque rendinde brodé o e basin o e ne mbadda hen finition e jour kañum ɓuuri yaltude kadi ndenni yimɓe ɓurno ƴettude ko tebousuji en kono joni yimɓe jii ko ɓuuri hen hewde ko robboji yimɓe kewñodde onon ɓe gandi robbo so yaabi yaab to mbawɗa yaade foof aɗa wawi nawde ɗum donc ko oɗon tendance ɓuuri yaltude julde hol tisi hande ɓuuriɗo serde hande e marché he hande ko yimɓe jiiɗi hande mo ganduɗa ne tampina ɗumen ko jasinaire ɓuuri serde ne wonde brode autriche o ko ɗum ɓuuri serde e margues o ko ɗiɗon goni tisiji ganduɗa ɓuurde serde ɗe ganduɗa yimɓe kadi ne kewi huccude hen ɗe ganduɗa kadi ko tisiji ganduɗa aɗa wawi ñodde ɗumen kadi to mbawɗa yaade fof kadi aɗa wawi ɓornade ko noon tigui Sala Dia ɗum noon gollal ngal mbaɗata ngal fulɓe ɓe ne cohli ɗum fuutankoɓe kadi ene cohli ɗum kadi ɗo e Pindi TV kadi ene sohla mane garata mbaɗana min ɗen jewteɗo henna eyyi inchallah Tidiane eɗen e projet o ɗon eɗen jewtiten kawobo eɗen inchallah ƴeewa so Allah jaaɓi so julde taske ɓeni puisque eɗen gandi événement oɗo kam kadi minen komin pitoram golle en min mbawata dañde temps kono so Allah jaaɓi so julde nde ɓenni min mbawa arde ɗo mbawen kadi addude ko ganduɗen gandal men ngal joguiɗen e banggue mo formation mo mbaɗɗen no stylisme modélisme mbawen kadi feccude e bandiraɓe aduna o foof e kuuɓal mi wiyata bandiraɓe fulɓe tan nde tawno eɗen jiiɗi Pindi TV yaaja ha leƴƴi ɗi foof naata hen wadde ko bandiraɓe kala dendagal jeeɓowo Pindi TV beela wawa naftorade ɗum inchallahu rabbi est ce que ko noon tigui Allah jarama a jarama Sala Dia Bassoum joni duttitoɗen ganduɗa Aissata Ndiaye ko noon tigui Tidiane yeto hande koɗo muɗum ko ɗum addanno amen kala ko faye ñantugal eyyi ko noon tumnade konngudi mabɓe ha tengte koɗo Tidiane yeto eɗen jettamo no feewi eɗen jarnamo ɗum ɗon sa so tawi a yii tan a famat joni o wonde alhaali o koko ngakki no feewi no mbiɗani noon ene gasa kadi hen saahaji won systéme goɗɗo waji ɓe ene mbaɗa estogo mofta ɗum so mofti on saaha beele so yeehi ha yimɓe cohli mbawa yaltinde on tuma mbawa wadde prix ɗi beela ɗum ɗon foof kadi neɗɗon jiiya ko wawi wonde foof tan en tout cas ko jarnudemo kanko koɗo Tidiane yeto styliste mo ganduɗa vraiment ko bawɗo gollal mum en jarnimo no feewi ko noon tigui Sala Dia Bassoum wonno hande wonno koɗo Tidiane Yetou Sarr Tidiane Yetou debbo jontaɗo Allah jarama on jarama e kettugol e bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗo tan roɓɓindu moon Diayndele uddata ko Ndeye Fatou henno e caggal caméra ji e ballal chat